on calminama on jowama on jettama bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Piindi TV rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe ko adi foof en duwodiri e nduɗo lew ko Allah hewde famɗude yo Allah lamɗo jaɓanen ko tata fegita ko yo Allah lamɗo yaafo en yen juldeji kewɗi wondude julde balɗe moƴƴude battande e cellal duumengal e arsugo jaajƴo yalla waɗ jaanje jaajade onon ɓe ganduɗa oɗon caggal leydi oɗon goƴa min minen kadi ko noon min goƴira on yo Allah ittanen oɗo rafi ha mbawen yindirde guite jindira udditoɗen jalten ɗiɗo cuuɗe ɗi galleji gartana galleji men ɓesguji meɗen ɗanniyankoɓe yalla waɗ jaanje jaajade yo Allah adda jaam Allah ren wuro rena ladde on calminama on jowama jettama Samba Diop wondude Mansour en jarnima dennagal bandiraɓe en donima ɓesgu bandiraɓe men ogonaɓe saabu jaltugol aduna Mamoudou Sakho mo ganduɗa on jeeɓimo e film mo ganduɗa ko koaka bébé Aissa Yero bandiraɓe heɓen ɓe ko kañum walla wona kañum kono banda o filma ko adi lew koaka ndu en donima bandiraɓe ogonaɓe foof en donima dennagal magiyankoɓe en ganda moni no fewi so haala Allah nde tawno ko toɓe tournito wona ɗo kadi ko Yero ɓuuri andudemo no fewi hatta en juurima en ñaaguima duwaw en donima ɓesguji ɗi foof yo Allah yimamo yaafamo haalamo aljanna mawɗo galle o kadi waɗi hen fayida mum no fewi bandiraɓe fof mbaɗen fayida mumen ko ɗo Allah hanni yo Allah yimamo yaafamo haalamo aljanna kanko e maɓe julɓe kala en gatti ɗo e yewte men gande men fina tawa gande men enen ɓaleɓe joɗoɗen ɗo koye Thierno Ousmane Gangue Thierno Ousmane Gangue noon ɓe mbi so neɗɗo waɗi koko wawi ngol woni lawol makko tataɓol ɗo e galle he Thierno Ousmane calmina bandiraɓe alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala waaleykum salam wa rahmatullah Thierno Abou Diop a salminama no fewi a juurama min calmini dennagal jeeboɓe en e kalto en mbawi wonde dow leydi amin calmina kadi golloɓe e galle he amin jetta amin jarna kadi ɓe ganduɗa hoɓe hoorema ko ɓen min gollitta amin jetta Allah e mabɓe no fewi amin jetta kadi dennagal noddoɓe min ene mbiya kadi amin jetta Allah no fewi wassalamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salam wa rahmatullah Thierno Ousmane Gangue no mbiɗen nane so neɗɗo ari arti tan wonko saabi ɗum kadi en jetti bandiraɓe ganduɗa ina caɓobina ɗo e seernaɓe rewɓe ɗo ɓe fo hay goto en jejjitani hen bandiraɓe hewɓe ɓe ganduɗa caggal nde jottodirɗon ko arta e amen ga seeɗa e ko arta e moɗon mone men fof andi ko portable mum e whatsapp mum ko arta e muɗum bandiraɓe nan namditama safara gorago no amno taw ko ɓe jii hen walla koɓe jiiɗi ɓeydade famnade hen safara gorago e batte muɗum waaleykum salam Thierno Abou e safara goragu nde wonnode debbo so immima galle bammum tan adduɗum galle joomum muɗum wona ñamde wona yarde tan kono won ko fawi ɗum toon nden noon amin basi o worɓeɓe dendagal mo ganduɗa hoorema kadi goragu ma wona ko tiiɗi duttitoɗa ganda gandal ina ɗo te ko gande celluɗe te ko gande ganduɗa hoorema dendagal duttiɓe hen ɓe nimsitani nde wonnoon e goragu ko alhaali mo ganduɗa hoorema amin hen jogui ko selli ko ganduɗa hoorema min mbiyanima wondono ma yaha semaine ala kono somin dokkima ɗum ɗon 3 jours inchallahu rabbi ma gorago ma fuɗɗo arno woniri noon si tawi continue traitement o inchallahu rabbi sa continue traitement o ma gorago ma yaha ha ɓuura moƴƴude ni ɗo gonnoɗa nde suka no ɗum wano ni inchallahu rabbi won wiyoɓe no yaawi nimbiɗa e balɗe tati won wiyoɓe e balɗe tati tan gorago ma atat kono sa joɗima jonte tati kadi gorago ma yahat an beele sa safri neɗɗo o e balɗe tati gorago makko ari beele gorago ngu ina duumo ha hol nden traitement o e holto haɗata so sukki traitement o ɗon e 15 jours walla semaine aji tati inchallahu rabbi gorago makko so arti wonta yaade inchallahu rabbi min wima noon inchallahu rabbi ko noon yaari to banggue ko cafri toon banggue gorago beele an ko banggue aaye walla ko banggue leɗɗe walla ko no woodi banggue aaye no woodi banggue leɗɗe kadi leɗɗe ɗe nde wonnode minen kadi min goni koye ladde he ɓoyani ni komin garti ɗo e Dakar eyyi inchallahu rabbi ko batte leɗɗe ko leɗɗe ɗiɗɗe jiida noon eyyi amin calmina kadi Mauritanie naɓe e Gambie naɓe nde wonnode Thierno Ousmane wonata tan Thierno Ousmane Sénégal najo tan kono ko Mauritanie najo ko Gambie ɗo wonɗo par ce que foof minen toon jaaha kadi minen toon jaaha no fewi machallah amin calmina dennagal ɓe mi gollitanɗo ɓe toon amin jettaɓe no fewi machallah nde wonnode banggal goragu amin hen jaari aya amin hen jaari leɗɗe ɗiɗɗe ganduɗa hoorema ɗe jiida ɗe ganduɗa hoorema koye ladde ƴettata ɗe sa ƴetti ɗum ko ɗaɗɗi ƴettata mbadda ɗum heefa ɗum ƴetta ɗum pewna ɗum lekki so Allah jaaɓi so tawi neɗɗo duumima hen traitement makko timmi so haaji Allah o wonta nimsude ɗum inchallahu rabbi gorago makko ma artu no wano ni to ma duumo inchallah
heɓene mbiya namde mabɓe mataw hémorroïde ene heewi ko ustata goragu ene ɗeɓe jokkodirde seeɗa beele so tawi hémorroïde saframa ha selli usta calel to banggue goragu e so tawi ko ɗum an holno cafrirta hémorroïde eyi hémorroïde ene jogui leɗɗe muɗum ta jiida e leɗɗe goragu ha hande ballonnement tan aɗa andi ballonnement ballonnement tan leydu reedu wonode hendu ene tampinma sahaji jiiɗa yaade caggal salo ɗum noon rek ene usta goragu te ɗum noon woni minimum hémorroïde mi haalnanma haala hémorroïde noon hewɓe hande aɓe mbasi goragu mabɓe ko batte hémorroïde saabi ɗum eyi batte hémorroïde noon amen jogui lekki mum dana ko leɗɗe ganduɗa hoorema leɗɗe tedɗe jiida ɗen mbatte composé inchallahu rabbi so tawi jomum sukki traitement o ma ƴeewa majjum ha laaɓa mi sikki premiére émission nde garmi ɗo idimi dañde client ko client mo ganduɗa hoorema ko cafartoɗo hémorroïde ne garɗa ɗo nde on guiɗa dañde premiére nde garmi ɗe ɗo mbawi Allah hokkimo hen walla alhamdulillah amo yetta Allah no fewi amo yetta hen Allah no fewi machallah amin calminamo no fewi machallah a jarama joni to banggue hémorroïde ko kalten joni ko yimɓe ne donc jooɗi jeddi ɓe mbiya gonɗo nder mo yaltani o ɓuuri mettude safrude ɓuuri wawde musde ɓe mbi jaltowo bawlo ɓuuri hamnade yaade ha ñawa ha watta so jomum yeehi dow ƴiƴam yalten holen ɓurɗo bonde cikkuɗa manam ko kanji ɗiɗi fof boni ala fof ɓurlo moƴƴude goɗɗo o kanji ɗiɗi fof boni so tawi a yiiɗi nande ko ganduɗa hoorema ko ɗum selli kono noon jaltawo o bowal kañum ɓuuri hamnade kañum ɓuuri bonde saabu koko bonnata comci a faami koko bonnanta kadi jomum kono gonɗo nder kam ne woni sutura ya ha watta wadde hendu kañum ko kañum watta ɗum kono so tawi saframa tan ina sella kono ala ko moƴƴi hen hémorroïde ala ko moƴƴi hen ala jaltuɗo ala penɗo kamɓe ɗiɗi fof ko kamniɗe ko bonɗi eyi nden noon kalde nangal dañɓe ɗum fof yo mbatte feere cafaro ɗum guila haade addande ɓe caɗele goɗɗe inchallah hémorroïde safroɓe ne keewi sifaji mboɗo heewi haalde leyɗele ko wayno Congo Brazza en ko wayno Côte d'Ivoire en a ñama ko wayno Ghana e ko nandi hen kamɓe noon koko muusi ɓe cafrirta ɗum kamɓe koko muusi tomin to adan wiyeteno ko perol saaha jomum joƴƴine wowu waɗe jaygue waɗe baram lefi barakewi loppe saaha ƴette hornere makka wulne ha wuula waɗe caggal neɗɗo o ina muusi ɓe ina sellina an holno cafrirta ala min ko dokkanmani ko a yarat ɗum tan ko dokkanmi ko jomum koko yarta tan mi haalanma noon hémorroïde e batte goragu e kadi batte dewgal ɗum wona ko ganduɗa hoorema ene weeɓi hewɓe ina mbawi nodditade noon na mbawi ɗum kono wona ko ganduɗa hoorema ene weeɓi te kadi wona ko ganduɗa hoorema moni foof Allah hokki ɗum kono inchallah rabbi dendagal ɓe ganduɗa hoorema Allah namin wadde mabɓe e batte ɗen ɗon eɓen jeekoye mabɓe machallah sa safri joni neɗɗo hémorroïde ha selli holko dentinta ɗum haade artude muɗum eyyi ila ñamele en ha e jonde hewne walla holɗum eyyi manam hémorroïde kam ko dentinanmi jomum woni ñamele ɗe ganduɗa hoorema ko ñamele tekkude e kadi jonde junde nde manam jonde junde nde wona ko moƴƴi e joom e neɗɗo kadi yo yimɓe dentu ɗum e ñamele wiyede ko wayno safreɓe ɓe dokkami ɓe jaafomi haymin komi chauffeur wiyede safreɓe ne keewi ara ɗum ko nande e mata ko jonde junde nde aɓe ɗum keewi ko jonde junde nde tan ko ɗum noon tan ko jonde junde nde kadi e ñamele tekkuɗe so tawi joomum dartinima teskima ñamele juɗɗe ɗe manam ñamele tekkuɗe baɗe hon noon manam tan hayso ko ñamele ɗiɗi aɗa nana ko wiyete ko pat pat mburu en fof ko en jiya woni mburu en woni farine en ko farine jibinde ko on noon ñaw manam fawodirde mo on ɗon ɓuuri bon e ko ganduɗa hoorema kañum woni hémorroïde so tawi a teskima mawɓe men idan hémorroïde wona ko ganduɗa hoorema ene tampinannoɓe par ce que koɓe ñamanno ko lacciri heewi neddo saɗa ñama lacciri ko heewi a sellatte hémorroïde wona ko ganduɗa hoorema enema tampina abadan min wima noon a jarama Ousmane Gangue Thierno Ousmane Gangue jaafoɗa cattunaɗo dewgal yew debbo no sattunade dewgal no feewi gorko no sattunade dewgal no feewi so ha wiye koye debbo o woni debbo o gaddo fof artata walla desama fof mayat walla desama fof wasat e ko nandi hen walla o jooɗo o ronka resede ha waɗe leɗɗe ha waɗe ayeji aɗa safra ɗum seeɗa alhamdulillah debbo mo ganduɗa hoorema ko donkuɗo dañde joom galle walla gorko mo ganduɗa hoorema ko donkuɗo dañde joom suudu kanji ɗi fof amin cafra ɗum nde wonnode sahaji ko ɓuuri ko hewde ko seedane bonɗo watta ɗum woni ko jolfo hita ko rab e kañum ɓurta ɗum wadde noon ɗum watta sahaji debbo so tawi neɗɗo ari artata walla so ari so wondi ha muɗum ha ɓooyi manam jotta ñamama tan añta ɗum comme tekteki reedu muɗum debbo no ɗum waɗa gorko ɗum noon ko rab watta ɗum ko wiyete ko seeɗane bonɗo eyyi ɗum noon foof ina safre woni mo ganduɗa hoorema ko donkuɗo dañde e mo ganduɗa hoorema amo ronki dañde e mo ganduɗa hoorema a dañimo kono ronki ñibde e galle he e mo ganduɗa hoorema aydo yiiɗimo resde kono noon ko caliɗo walla dewgal ngal dañi caɗele on noon foof so tawi jokkodiri amen dewle ganduɗa hoorema ko cattude alhamdulillah ne heewi dewɗe ɗe ganduɗa hoorema min pewni ɗum minen ɓeɗo jooɗi ɓeɗo
dum non min jetta dum koy Allah sabu ko Allah rewni dum e juuda men amin hen jetta Allah no fe alhamdulillah denangal dande cadele dawgal e cadele dande jom galle e cadele dande besngu inshallah rabbi si tawi jokkondire amen ma Allah wada dum tawfiq inshallah e bodum inshallah dum ko bange dewgal ñimnude neddo e dewgal ngal dum wonno ko mo sattonora on ballimo ha o dañi jom galle walla o dañi cuddido ñimnude mo e galle haade ko e dewgal taw wona jahowo wona jaltowo dum kadi hono wodi manam ñimnude neddo e der galle onon komin dokkata mo ko yowat fero so debbo o si tawi itti kongal manam so yehe kongal der galle on nokka leydi ndi walla do ganda harma ko don debbo yabi ko don watta dum fengamo do fengimo do abadan o yaltana galle o so wona kanko tottimo yamiroro wiamo ya galle yuma o wona jalto galle o abadan si tawi ko gorko kadi kazalika dande won worbe ganda harma ko non ko be jodade e galleji mabbe na yaade kadi ko wite ko bumme na wari lekki wite ko bumme so min kebi dadol gol inshallah rabbi won ko min batta hen so haaji Allah si tawi ko neddo mo ganda horma ala do walla galleji mbaddi karo ko do min kutirto inshallah rabbi so min bari dum ha paydo non ha min pawidum do min pawata dum do so haaji Allah on don ma nyib te kadi wonta haal te kadi mo reglu mawli rawto mawdofto jom galle makko inshallah rabbi Thierno Ousmane heewi woytade dum ko debbo heewi ko worbe yahobe be garta bele saha rewbe na gawe mon mbiya min de jom galle makko jaho jota ko walla mi fenga mo jodo dum non ne heewi alhamdulillah dido semina jawtu tan min kebi hen ko ganda horma ko kanwuji woni worbe ganda horma be jotta ko be jahat be dawa rewbe wobbe e kadi worbe ganda horma be kewi addande fitna jom suudu mabbe be non fa alhamdulillah minen be degla won ko min dokkata ma sa wadi dum mawreglu comme on to so Allah jabi inshallah Oɗon jaɓa Piindi TV sawto ngol ɗo foɗo Dakar e an marista koɗo men ko Thierno Ousmane Gangue eɗen mbiya yo Allah waɗanen jaam yo Allah ittu oɗo rafi beewa e nder windere nde Thierno Ousmane sen garti ko wiyete ko udditare no mbinomi nane hewɓe ne mbiya lekki ina yaawi mbaɗa feere joomum daɗɗane looto balɗe nayyi uddito balɗe nayyi ɗuto kadi uddo aya yawani kono so udditima udditako so udditima uddotako ko cafirta udditare beele wonko mbawɗa hen taw eyi udditare kam wonko mbawmi hen sabu dani neɗɗo mo ganduɗa hoore ma ala hay batte so wi ma udditi neɗɗo tan ko haala o heewi a faami jiɗɗa wiide ko mo udditaki wawa uddide hay mo wawa mo udditaki wawa uddide hay goto mo wawa uddide hay goto mo udditaki si tawi wi na wawi uddide neɗɗo ko punto hoore muɗum a faami batte udditare noon ko alhaali mo ganduɗa hoore ma koko weeɓi ko noon wona fof andi ɗum weeɓani de ceerno koko weeɓi so wima koko weeɓi tan on to pawmi ɗum sabu kala neɗɗo mo ganda kala neɗɗo mo jiida ene wondi arsugue te nelal Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wi arsugue no dogirta ni ina fay no neɗɗo dogirta ni na fay arsugue muɗum par subaka non arsugue kadi arsugue muɗum dogirta ina fay muɗum den noon ko hat manam ko taki kamɓe ɗiɗo mbawa hawrude ko ɗum noon pina subaka aɗa yiiloyo arsugue ne fina ene yiiloyoma ko saabi on jawata yewdirde yo ko saabi on jawata yewdirde ko ɗum noon woni alhaali o ɗum noon woni caɗele noon nde wonnoon e bani adama kadi si tawi won caɗele gonne muɗum ko wayno ɗemgal walla ko wayno golle bonɗe walla ta ɓandu mum welani wawa hebde haydara hay si tawi neɗɗo wimo ari janggo mo hokkuma hunde so ari janggo o tawtama ɗum walla so ari janggo wiyamo yaha lawol gongol par ce que ɓandu ndu welani a faami nden noon ganden manam udditare firtade ɗum wona ko ganduɗa hoore ma koko satti par ce que kala mo jiiɗa fof Allah na ɗum waɗani arsugue a faami nden noon minen hen jogui jati minen hen jogui golle kadi ɗe ganduɗa hoore ma si tawi neɗɗo ari min bannimo si tawi neɗɗo tawi min salum comme no mbiyatnomi nim won kelele mi sikki aɗa andi leɗɗe kelele kelele min awoɓe ko ndiyami mi gandi kelele min gaddoyta ladde min jooɗo minen ma jiiya aɗa ndaara min jato salal Muhammad wa alal Muhammad mi disima Allah mi disima annabijo Allah singo ngore mango ya ngore singo cok langa wanga langa cok dañal kesal cok jawdi hewni cok non ha jatongol huuba si tawi jatongol huubi ma si tawi minen peto ni ayet do felgo ngandanda hoore ma gon mi badantama ayen go fuura hango hewata on saha non si tawi kadi an ɓanduma wona ko welata mamin kalal ma sabu fof felgo ma yaltin ɗum won kadi bangal gongal ngal min jarata e ma on saha min dufa ɗijam min tottuma longal ngabba dow lekki inchallahu rabbi lottoɗa ɗum si tawi ko tufno gonɗa comme ɗo minen mo mbawi hokkude yamirore ngabba dow étage lottoɗa felgo ngo inchallahu rabbi si tawi waɗi ɗum tan ma Allah firtu artake ma inchallah ceerno Ousmane haalima udditaki wawa uddide kono min jii
udditiiɓe jomen otoji jooɗɗi galleji compte banque kewɗe kalis kono tawa ndewi koye yimɓe kumnata sarɗiji mumen taw wona mbawa ko saabi ɗum woni ƴetta e o hannde namɗa ga hooya kuɗol ligganɗa o hannde janngo mbawa sa ɗum neldude ɓawa janngo joomum wawa siide joomum hena uddito taw wawa uddude yimɓe eyyi ko ɗum mbimani manam neɗɗo joomum tana e joomum neɗɗo no wawi udditade taw wawa uddide hay goto ɗum kadi no wawi wonde fof yoɓe ɗo uddita taw kañum udditi koye dow yimɓe he kono mbawa uddide yimɓe kono mbawa uddide ɗum noon fawi ɗum noon fawi koye funtugol manam koye punte ɗum fawi kono wona ko ganduɗa hoore ma no fawi e gandal keɓa e mum oto punta o keɓa e mum 300 000 ɗum noon ko puntaɗa keɓa tere ñamɗa ñantule joɗɗe jola e oto joɗɗo nde sa rewɓe yontaɓe gona e galle mbaɗɗo fayida eyyi ɗum noon natti wonde gandal ɗum noon wonti joni koye punte batte aduna eyyi ɗum noon koye punte enen noon jewtoɗen koye batte gandal koye batte gandal mbimani neɗɗo mo ganduɗa hoore ma firtaki wawa firtande hay goto aɗa Thierno Ousmane kala ɗo meccal ko fesaɓe kala gonɗo e bonnude meccal bonnani ko onon kala sa yi baɗo noon a wiyama ya wassiya ɗum hoko mbasirtoɗa joomum eyyi mbasino moon tan yo ya e ko wawri yo ya e ko wawi o waɗa ɗum neɗɗo ko ganduɗa hoore ma wawa ɗum walla ko ganduɗa hoore ma wona meccal ma ka poɗɗo ɗaccude ɗum te kala alhaali mum jiiɗa so tawi wonani almudo muɗum a wawa wonde ceerno muɗum hande journaliste a wawa ɗum wonde mukko so wona a janggu ɗum hande kadi a wawa wonde ceerno so wona a won almudo nden noon mina wasi o yimɓeɓe ndeno te kadi ɗen noon ɗin noon alhaali kala meccal ngal jaaɗa fof ma taw ɗum toon ma taw toon ɓe ganduɗa hoore ma ko fewnoɓe ma taw toon ɓe ganduɗa hoore ma ko bonnoɓe kono bonnoɓe yo Allah rewanen ɓe bi himmati mawlana rasulillah ceerno Ousmane jarama gartan joni gonɗen koye daawe ɗe ganduɗa koye daawe men sakket en kali kam yimnude dewgal debbo Allah goko gartan saɗende kayitaji hewɓe ko goƴe mumen janggoɓe lekkon guila nan waɗa CI e yaha ha e mbaɗa entré en 6e top naati nan université donc dañde kayit ɗum kalima ga liggotoɓe e laamu ɗanniyankoɓe no heewi coowuji banggue kayitaji batta kayitaji kadi neɗɗo so tawi ɓannuma welani pour lijjida kayitaji ha keɓa ɗum ko caɗele so tawi noon ko batte examen wonɓe université walla daroɓe bac walla BFM ɓen noon wonko dokkanmani tan so tawi examen heddima balle tati kutortoɗa ɗum ha ñande examen o momoɗa jaaha lawol ma ƴetta big ma mo mbaɗirta examen mbaɗadira jaaha lawol ma cuwa hen jaltina jaaha lawol ma so Allah jaaɓi idetoɓe noddede ko hen jeetaɗa so tawi noon ko gonɓe caggal leydi yiiɗi kayitaji leydi ngam gollude e nder leydi he so haaji Allah ɓen noon somin keeɓiɓe somin dokkiɓe komin dokkata ɓe hame gayni yoɓe dokku min inde mabɓe inde yumabɓe duuɓi mabɓe gasi komin golloto ko ɗo min jotto min golla ɗum inchallahu rabbi o yiya ɗum e dumunna mo ganduɗa hoore ma ko dabbo e dow semaine aji inchallahu rabbi hecci hanki tan won mo ganduɗa hoore ma hecci tawilanki ne wiyande janggon julle won musidɗo goto gonɗo Italie o neldi kam message am kam jarna saabu heeɓi kayitaji mbimon jaran aɗa kam jarno Allah saabu minen komin ganduɗa hoore ma ko Allah tan min jakori te kadi ko Allah rewni ɗum e juuɗe amen nden noon min jettiri ɗum Allah no fewi holludema tan batta kayitaji Allah min ho rokki ko ganduɗa hoore ma koko laaɓi wona ko ganduɗa hoore ma ina weeɓi hewɓene inama mbiya ar mi waɗanma kayitaji walla ar mi hokkuma ko ganduɗa hoore ma so tawi a waɗi ɗum ma heɓ kayitaji sa hokkimo haaliss ma o yaha walla lo ɗano minen noon min jeeya e ɓen ɗon min jeeyaka e ɓen ɗon te Allah woto min jeeya e ɓen ɗon saabu komin gimmima ganduɗa hoore ma ko e duɗal min gimmi amin ñaago Allah dendagal komin mbatta fof wona ko ganduɗa hoore ma koko laaɓi inchallah an haali lelade ɗa no heewi ko gollotoɗo fawi almudo tottam nanggam yawno addu nanggam addu hoore kuɗol hoto yewto aset hoto yewto alede hoto yewto altine rendinane addane heɓa ha gayna leloɗa no walla ƴeewa woɗɓe ɓe ɓuumi yawade waɓene makka siyen ɓe wiya jeehe bandane kam nanggam taw kañum memata ko saboto ɗum eyyi ɗum noon ko saboto ɗum tan mi wawa ɗum ittude cacegal e ɓewre e kadi wasde fewde cacegal wasde fewde e wasde fewde ko ɗum noon tan kono wona hay batte kono noon jeyaka e métier he jeyaka e métier saabu neɗɗo so tawi a ƴetti haaliss muɗum so noddima ko poɗɗoma heɓde te haaju muɗum kadi ka poɗɗo hen darade hande yeyni haaju mum fof hande jiyen hoore makko fof saabu ko Allah waddi on Allah fawmaɗo pour ya wallodira e jeeyaɓe makko ɓe nden noon neɗɗo fota jogo comportement ji goɗɗi ɗi amin ñaago dendagal musidɓe ganduɗa hoore ma ko hen ɓe gollata nde ɓe pewnata ha fewa inchallahu rabbi inchallah noon ceerno Ousmane no mbiɗani ko noon famnima konngol men cakkitol tan bandiraɓe mbiyen temps ɓe dokken seeɗa tan konngol men cakkitol hade men adde wasiyaji ko konngol ko faten ndenka kala ko neɗɗo golle aduna so ala ndenka ala kisal wawa fandinde jawdi ndi gandal ngal e laamu ngu foof ko ndenka ka inchallahu rabbi ko ganduɗa hoore ma ko ɗum woni ndenka ɗum ponnoɗon udditirde yewtere nde
no uddan la bas hay sa uddan la bas sabu neddo so tawi ala nden ka tan ko fuuyi faayo jaho manam kala ko nembi dum fof ko e leydi fay kala ko nembi dum ko toroxata te kadi neddo so tawi ala nden ka rek ala hay batte wonani hay batte a faami nden ka woni alhaali mo ganda hoore ma so tawi addum wala neddo yo taw ta ala hen jille ko ganda hoore ma ittat demgal e yitere sabu hande hewbe abe mbasi walla hewbe abe daña cadele ala fof ko faybe cadele de so wona demgal e yitere won hewbe ganda hoore ma kadi ko weddabe korte won hewbe ganda hoore ma be nonki yaade won hewbe ganda hoore ma koy cadele dow cadele tan be nguuri gele be jibina ha joni be non fo inshallah so tawi Allah waddi minen mo ganda hoore ma ko badade ko boni walla ko jiddon denka so haaji Allah ko min tottanama ko e dow balli jeddi o buftoto dum balli jeddi hutorto alhaalo so tawi hutorima alhaalo balli jeddi inshallah rabbi dennagal ko wonno e bandu makko ma itto halla premier jour amaloto alhaali o ma won ko tini e bandu makko o anda dum do won ko yalta e bandu makko so balli jeddi de timmi kala ko wonno e bandu makko ma iw te kadi dennagal mo ganda hoore ma fex aduna o ina woni balli jeddi ala fof mbawdo wadde mo hunde ha jaggamo neddo e jinno non kadno men inshallah a jaama Thierno Ousmane Gangue golle den jodi peewi Allah jaama hol kongol ma cakkitol sabu ko jama di jawte gele nane kono non de wonno musidal ina sabo hunde kala hol kongol ma cakkitol faade yebi en ko Piindi TV alhamdulillah rabbil alamin amin jetta amin juro amin on jettuno feewi amin on jarna kadi amin jetta kadi denangal yebobe en denangal beltortobe Piindi sabu enen fof kon fulbe ko dum bertodon dum woni faaro meden woni Piindi woni odo tele mo ganda horma enen fof eden hen amin jono fof amin nyaago Allah yo Allah wat aduna he jam Allah itane en do odo corona amin kadi desna yimbe be kadi denangal mo ganda horma so tawi dawi yo wat hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel hatimma labi temen nay e cabanu joyi temen nay e cabanu joyi hasbunallahu wa ni'mal wakeel kala dawdo adu dum wada inshallah rabbi ma Allah ren ma e odo musiba woni corona te kadi ma Allah ren ma e musibaji goddi ganda horma e ana anda dum sax e kadi kala musiba mbawdo arde zaman inshallah rabbi ana jeetaake e lortobe en kono ma jee e hisbe he inshallah rabbi a jaama Thierno Ousmane kabirde to non ko Samba Diop wonde mo ganda kany woni Mansour Abou Samba Diop salde nde ko do ka ten ha lawol gongol so Allah lamdo jabi